jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni to asde balla commune hoore fonde diwal matam rewo sénégal waktu goto fawi en to paris lamo de france Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jaam Allah wale moon bisimilla moon ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka to bene état saminere laamu patrice talon waɗi hanki subaka kono ɗum laataki hewɓe ɓe konu koɓe nanggama yoga ɓoccitima na mbiyen ɓe keeɓi dogde e wi patrice talon alhaali o arti e juuɗe mabɓe o foti saria waɗan golle muɗum ma en keɗomo e ley kabaruji ɗi caggal nde saminere laamu no leydi ndi finiri hannden en kumpitoɗo alhaali e ley kabaruji ɗi ma en jokkodire fuɗɗode kabaruji ɗi noltodiraɗo men to Cotonou CEDEAO o fukkini konu koɓe muɗum jaati e nder ndi leydi Benin France ina anni wallude ɓeydare sembe e leydi Nigéria e ndenaku muɗum ɗum woni ko hoorejo France Emmanuel Macron andini hanki hello mum X Nigéria e France nana e darnude e ɓoyde gam ɓeydude fartange jokkodira leydi ɗi ha tengti e banggue ndenaku tedduɓe heeɗiɓe on calminama on juurama on jettama bisimilla moon ley kabaruji ɗi to Benin foof arti e juuɗe amen ko noon wi hoorejo Benin Patrice Talon o habri ɗum ko e télé gendi ndi jamma hanki ko haala makko ko caggal nde goomu konu koɓe jidno samminde laamu makko subaka hanki o kono ɗum laataki hewɓe mabɓe ni nanggama e wi daraniɓe kisal andinama wonde woɓɓe ɓoccitima walla ɓe keeɓi dogde kono tefoje no waɗe gam yitudeɓe Patrice Talon o foti wonde saria waɗan golle muɗum keɗoɗen mo. Je m'adresse à vous ce soir parce que notre pays a vécu aujourd'hui. Miɗo yewtida e mon e o kikiɗo sabu leydi men wuuri hande caɗele mawɗe sabu goomu tokosngu konunkoɓe wiɓe ina gulli to gullitali ɗi pawaki e gongo ɓe mbaɗi filñitere e dow juɓɓuli leydi ndi gam jidde gendi ndi bonnude démocratie ete batti ɗen baɗe ko nannude leydi ndi e caɗele bonɗe e ɗum darde am e wondema hoorejo leydi hoorejo konungu kadi baɗɗiɗo deƴƴere leydi ndi ko ƴettude pellite kanuɗe gam falade ɓe yimɓe yiɗɓe ruttinde en caggal wadde e ballal daɗiɓe leydi ndi mi itti pellite kanuɗe gam reende jaam beele foof ina gona e kisal e nder wertago leydi ndi foof miɗo yiɗi andinde on wonde joni foof wattama e lawol kadi e wiide mon wonde onon mbawi jokkude e yaade haajuji mon tuggi o jamma Et vous inviter par conséquent à vaquer sereinement à vos occupations dès ce soir même.